Metinu Giga mo Yewwi Askan Wi ko hannde wonno toon to Parcelles Assainies le 14 mars 2023. Konngol Ousmane Sonko gadanol caggal no yalti galle makko tiindanaade toon to meeting o, won haala ka o haali, tawa noon joofi ko président de la République e gouvernement ɗum. O wi wonde gouvernement Sénégal koko waɗi recruté nerviji, ina placé ɗumen partout e nder Dakar, haa e sara galle makko, e nder VDN o, e toon to Parcelles Assainies to fayi to. O wi noon ɗum omo settina Sénégalais ji ɗi fof. O wi sabu ɗum ko ɓe keɓi e information ŋaaji, Macky Sall e hoore mum, kañum e debbo mum, kañum e ɓiyum, kañum e général gooto, ko kamɓe mbaddata coordonné e ɗiɗon nerviji. O wi so tawi Macky Sall ko guerre civile yiɗi e nder leydi ndi, waɗata. O wi kono ko Macky waɗata ko, so tawi continue ɗum, ko leppata ko, ko ɗo mum ɗo ummoto, woni caɗeele ɗe. O wi ko ɗum o yiɗno haalde, o settina ɗum Sénégalais ji ɗi. Kanko Sonko no yalti galle maɓɓe, omo tiindini toon to meeting Giga mo ɓe mbaɗi organisé kamɓe Yewwi Askan Wi, ɗon ɗo terrain ACAPES Parcelles Assainies. Ɗum noon, kettoɗen discours kanko Ousmane Sonko caggal no yetti toon to nganndanɗaa hoore ma woni Giga meeting ɗo, ko haali e konnguɗi ɗi o joofi Macky Sall e gouvernement mum. Ko konnguɗi ɗi ngoonoɗen hettaade e lafnjo ɗemngal Ousmane Sonko, konnguɗi ɗi nganndanɗaa hoore ma ndondi ko wonde ngare haa mbaɗoyen fitina, ngare haa kaɓoyɗen, ngare haa ndenten, njolten hujjaaji men, nde tawnoo hujjaaji ɗi wonaa carte njoltata ɗum. Ko ɗum saabi o wi wonde so tawi jeunesse o paraani, yo ɓe ngaccit président de la République e palais o, wona heen haa ne yiɗi yaltude fof yalta. Ngam omo fiɓi yaltinta président de la République e toon to palais to, ko fitina tan. O wi kono so tawi wonde ɓe pari, kamɓe jeunesse o, ko kamɓe e makko de poti heen pittaali maɓɓe, yo jaran ɓe heɓtude leydi ndi. O wi ɗo alaa hankanti ko ɓe mbaɗata dissertation e Macky Sall. O wi Macky Sall respectaani Sénégalais ji ɗi, wondaaka Sénégalais ji ɗi. O rutti kadi o wi Macky Sall wonaa dimo. Kanko Ousmane Sonko, o wi yo jeunesse o anndu Macky Sall wonaa puntondiral ittata ɗum ɗo. Ittata ɗum ɗo tan ko hare. O wi alaa e nder Sénégal wonaa kilifa diine, wonaa parti politique, wonaa mouvement citoyen, hay gooto heen Macky Sall waɗaani respecté, faalaaka hay gooto. O wi ko yiɗde Macky Sall, kañum e debbo mum e ɓesngu mum, ko ɗum tan woni ko anndi. O wi ko jiida e ɓesngu Macky Sall, goɗɗo de, omo waawi, Macky ne waawi jaggude ɗum, hirsa ɗum, hutta ɗum, yeeya teew ngu, walla ni kañum e hoore mum ñaama ɗum. Konnguɗi Ousmane Sonko e meeting o. O wi noon, baaɗo ne président Macky Sall, o ɓooyi haalde ɗum, ko rapport de force, yeeyde ɗum doole tan, ko kañum ittata ɗum e nder leydi ndi. O wi so tawi population o haɓaani e Macky Sall, kamɓe fof ma Macky Sall rew e dow keeceeje maɓɓe. O wi noon so tawi sukaaɓe ɓe pari pour nde ɗon hare, ngol ɗo laawol ɓe ngaccitta ɗum caggal, te ngol ɗo laawol ɓe dartinta ɗum. Ɓe mbaɗata heen temps mort. O wi noon hare nde ko niveau, hare nde ko degré. O wi premier degré o, o wi hare arwaniinde nde noon ko yo sukaaɓe ɓe njah mbinnditoyo e liste électorale o. O wi sabu ko Macky Sall waɗata ko fof, salii ko sukaaɓe ɓe njaha mbinnditoyo e liste électorale o. Nde tawnoo mo jaggi kanko Sonko, jeunesse o fof koye makko wondi. O wi gouvernement o wi ko un mois waɗata ɗum, woni président Macky Sall. O wi so tawi fof calculaama noon timmaani hay 24 jours. O wi sabu ɗum e nder lewru ndu, so a yaltini heen dimanche uji ɗi, a yaltini heen fête uji ɗi, timmaani hay 24 jours. O wi de haadi ko noon sukaaɓe ɓe woto ɓe njooɗo haa heddoo seeɗa, ɓe mbiya wonde eɓe ngummoo, eɓe njaha ɓe mbinnditoya. So tawii binnditogol ngol ɗaccitaama, omo yiɗi kanko Sonko, kala ɗo binnditogol heedi, yo ɓowlu kurum ngam yimɓe yahooɓe ene mbinnditoyo. O wi ko ɗum woni arwaniide hare maɓɓe. Omo ari noon e hare ɗiɗaɓere. O wi hare ɗiɗaɓere nde, o wi Macky Sall wi ene waɗi ɓe nganndanɗaa hoore ma ngonata candidat e 2024 élection oɗo payaaɗo. O wi kanko de ɗo darii ɗo, haa e ɗo darii ɗo, kanko ko candidat. O wi kono noon on mo nganndanɗaa hoore ma kañum woni mawni ko Khalifa Sall. Macky Sall yeeyi ɗum doole haa wona candidat. O wi Khalifa Sall noon koko wonata candidat par la force. O wi sabu ɗum ɓe ngonta jaɓ Macky Sall ene suɓo hol gonoowo candidat e hol mo wonata candidat. O wi Macky Sall yakoraaki so wona justice. Kanko Sonko noon o joofima heen magistrat ji ɗi. O wi magistrat ji ɗi yo ndeento, ndeena koye mumen. O wi sabu réalité politique Allah waɗi million sénégalais ji mbaɗi ɗum. Aan magistrat o njaha njooɗoɗa galle ma, ene gasa tawa ko laamu ngu rokkuma kaalis, walla tawa Macky Sall koko hokki ɓe promotion, walla so tawi wonde koko hulɓini ɓe, aan magistrat o mbiya wonde ko aan de saloto oɗo wona candidat. O wi so tawi wonde a salima oɗon wona candidat de, aan ngonka ma e nder leydi ndi ma sattu. O joofima magistrat ji ɗi, o wi magistrat ji ɗi on jeeya Sénégal. O wi noon kon wadde kon yeeyooɓe doole, so tawi neɗɗo haali tan mbiyon wonde force restera à la loi. O wi noon loi o ko loi leydi ndi ngonɗon ndi. O wi wadde noon force o wona loi o, ala, force o ko peuple Sénégal o jogi ɗum. O wi noon kanko Ousmane Sonko ko baɗɗo décidé haɓeede. Kadi kala ko hare nde namdi, omo pari pour waɗde ɗum, hay sino so tawi ko yeyde heen fittaandu makko. O wi Khalifa Sall ne tolni ɗo, tolni ɗo. Khalifa Sall koko yinno hollude Sénégalais ji ɗi kañum ko homme d'État. O yiɗi kadi hollude Sénégalais ji ɗi kanko ko républicain. O yiɗi hollude Sénégalais ji ɗi kanko ko respecté instruction. O wi no ɓe nganndi ɗum nde, ko ndeen ɓe ɓitti mo, ɓe kaɓɓi mo, haw ɓiyici, ɓe njeeyi mo doole, ɓe kaɗi mo wonde candidat. Ko ɗum saabi kanko institution Macky Sall, o faalaaka ɗum, o wondaaka ɗum. O wi justice Macky Sall, o wondaaka ɗum. O wi sabu ɗum ko gouvernement o woni hors la loi e nder leydi ndi. O wi de ko kamɓe ƴetti geɗe leydi ndi, ƴetti loi leydi ndi, ƴetti institution leydi ndi, ƴetti parti politique o, watti ɗum tigi rigi famille. Ko kañumen njogii geɗe leydi ndi, ngondaaka ni ɓiɓɓe leydi ndi. O wi noon ko ɗum woni ko ɓe kaɓanto, te kala ko hare nde namdi, kamɓe eɓe pari. Banndiraaɓe musidɓe, discours o ne juuti, kono ko ɗum woni tan ko ɓuri jojjude, njubbanmi on heen e nder chaîne men Tiitonde TV. Nde tawnoo Tiitonde ari ko findinde, tindinde, hirjinde e jeertinde. Nde tawnoo won rewintooɓe geɗe Tiitonde taw nanaani ɗemngal Jolof. Enen ne eɗen kocinoo heen seeɗa, ko ɗum saabi ngarɗen ngam firde e faccirde. On njaaraama. Moo tax bu dee parewu leen, da ngeen ñu naan parewuñu, ñu teel a teg mbir yi, bàyyi Macky Sall mu def li muy def. Waaye bu dee pare ngeen, man ak yéen a ci yem, suñu bakkan nañ ko tayle. Gis ngeen fii, amatul luñ fiy dissertation ci Macky Sall. Macky Sall respecté wul Sénégalais, faalewul Sénégalais. Macky Sall du gor, Macky Sall du naxante moo ko fi jële. Amul kenn Sénégal, du kilifa diine, du mouvement citoyen, du parti politique, du mag, du ndaw, amul kenn ku Macky Sall respecté, faalewul kenn. Bëgg-bëggam moom ak soxnaam ak i doomam ak ñi ànd ak moom, loolu rek la xam. Jàpp na ni keneen ku dul kooku, ku mu mun a tër la, rendi la, fees la, jaay yàpp ba, wala mu séddoo ko moom njabootam, toog jàpp njàmburam. Moo tax ku mel noonu, yàgg naa leen ko wax, rapport de force la Macky Sall xam. Bu ñu xeexul ak Macky Sall, ñun ñii ñëpp Macky Sall dina jaar suñu kaw. Moo tax nag bu dee pare ngeen pour xeex bi, na ngeen xam ni bii paa buñ ko dooree, amul temps mort, amul dellu gannaaw. Te xeex bi nag ay niveau la, ay degré la. Premier degré bi, xam nga men booy mooy ban? Mooy dem leen bindu ji ci liste électorale yi. Parce que tappale yi muy def yépp pour bañ ndaw ñi dem bindu ci liste yi la. Nee na un mois la koy def, waaye boo calculer ba ci biir matul sax 24 jours, ndax boo génnee dimanche yi, génne fête yi, matul sax 24 jours. Moo tax bu leen toog ba dernier moment ngeen di jóg. Bu ñu nee ubbi nañ ko suba, dama bëgg fépp fu ñuy bindoo mu ñuul kukk ak ay nit, ndaw ñi fees fa dell dem bindu ji. Mooy premier degré xeex bi. Deuxième degré xeex bi mooy Macky Sall nee na am na ñoo xam ne duñu doon candidat fii en 2024. Xam nga su ñuy wax, xam ngeen man mi di wax ak yéen, ba fi ñu taxaw nii, on est à 11 mois d'élection présidentielle. Ba fi ñu taxaw nii, candidat la. Waaye sama mag jii toog di Khalifa Sall, Macky Sall jaayoon na ko doole 2019, nekkul candidat. Ma ne leen Khalifa Sall day doon candidat. Parce que dootuñu nangul Macky Sall muy tànn kan mooy dem élection ak ku dul dem. Macky Sall nee na te yaakaarul lu dul justice. Magistrat yi, ma waxaat leen ko, magistrat yi, moytu leen seen bopp. Parce que réalité politique, Yàlla def ko, ay millions de Sénégalais topp ci. Yow benn magistrat nga ne maay dem toog sama kër, moo xam Macky Sall da laa jox xaalis, wala da laa jox promotion, wala da laa xoqatal, nga ne man maay tere kii nekk ma candidat. Bu kooku nekkul candidat it, yow sa nekk ci réew mi dina jafe. Bu newul candidat, sa nekk ci réew mi dina jafe. Magistrat yi, moomu leen Sénégal. Kenn fi nekk naa leen ragal leen Yàlla, parce que xamu leen ko, seen yoon newu ci. Waaye comme nag da ngeen di jaay ni soo waxee ñu ne force restera à la loi, la loi est la loi du peuple que vous êtes. Donc force restera au peuple sénégalais. Man de naa leen wax, man Ousmane Sonko, dama décidé xeex. Lu xeex bi laaj rek dinaa ko def, lu mu laaj dinaa ko def. Xam ngeen président Khalifa Sall, bi mu tollee fi ma tolloon, dafa bëggoon a won Sénégalais yi ni moom homme d'État la, bëggoon Sénégalais yi ni moom républicain la, bëggoon Sénégalais yi ni moom dafa gëm institution yi. Ñu taxañ ko, laxas ko, justice jaay ko doole, ñu tere ko mu nekk candidat. Moo tax ma ne leen, man, institution Macky Sall faalewuma ko, république gu Macky Sall faalewuma ko, justice Macky Sall faalewuma ko, parce que ñoom ñooy les hors-la-loi dans ce pays. Ñoom ñooy les hors-la-loi. Ñoom ñooy jël la loi, jël les institutions, jël la République, mettre ko au service d'un parti politique, d'une famille et d'une personne. Moo tax farata la ñu xeex ñooñu, ak xeex bi lu mu laaj ñu jàmmarloog ñoom. Farata la. Moo tax ma ne leen sama discours du weesu loolu de. Les hypocrites yi toog fële naan nitu fitna lañ. J'assume, man. Je l'assume. Je l'assume ba fu mu yem. Ndax ku fi seetaan, gis nga, ku fi seetaan ba ñu def la li ñu lay def ba pare, ñi ñëw di la jaay ay naan ñoom ñooy les républicains, di la jox conseil, fi ñu toog la ñuy toog naan ndeysaan. Prison sax duñ la fa seet si. Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex. Joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut. Waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi. Jële fi nger ak sàcc xaalis. Jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal. Dog jag mbuumu njaam gi. Delloo si alal réew mi ci réew mi. Séddale ko ci séddale bu maandu. Lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñun ñëpp. Ñu koy xeex, biñ koy door matuñu woon 10 nit. Di waxtaan ak Sénégalais yi. Ngeen koy gëm. Ba tey mu egg si fii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024, gannaaw Yàlla kenn mënuñu tere jël réew mi. Macky Sall, Macky Sall ak quelques magistrats ne ñoom ñoo am fitu ne li ëpp ci askanu Sénégal li ñu bëgg, ñoom dinañ ko tere. Moo tax ma ne leen, Macky Sall fii mu toll nii ci ñett la yaakaar. Mi ngi yaakaar ci ay milices. Jël na ay nit. Ñun xam nañu ñan ñooy recruter milices yi. Xam nañ fi ñu dëkk. Yor nañu seeni information. Yéen jeunes yi laay wax. Bis bu milice génnee songu fi ay nit, fu ñu munti nekk fekk leen foofu. Ba ci seen biir kër fekk leen foofu. Te li gën a yéeme, les forces de défense et de sécurité xam nañ milices yi de. Am na milices yoo xam ne ñu ngi ci biir police bi te kenn du leen jàpp. Ñun bi ñuy wax gatsa gatsa, police ak gendarmerie taxul ñu wax ko de. Waa APR laay wax, si vous avez quelque chose entre les jambes, bàyyi leen police fële, ngeen bàyyi gendarmerie fële, ngeen génn jàkkaarloog ñun. APR laa wax de. Ñun xeexuñu, ñun yoruñu armée, yoruñu ay ngànnaay, songantewuñu ak police ak gendarmerie. Lu dul ñu war a def suñu manifestation, police ne du fi amee, ñu ne dina fi amee, ñu def li ñu war a def. Mais su weesoo loolu, ñun bi ñuy wax gatsa gatsa, xam nga ñan la ñuy wax? Ces poltrons de l'APR. Sàcc xaalisu réew mi, dem di fay ay milices, foog ni loolu mun na leen sauver. Yàlla xam na ni bu police jóge woon fii, gendarmerie jóge fi, ñoom ñëpp ñu génn réew mi. Dama ne, réew dafay toll à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll. Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main. Yeneen réew yi ko def gënuñu ñu. Gënuñu ñu. Wallahi, yéen laa koy wax, la jeunesse. 2024 ñu soppi réew mi. 2024 changement commencé fi ba faw. 2024 yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge fi définitivement. Loolu nag lañ leen bëgg a xañ. Est-ce que di ngeen ko nangu? Moo tax ma ne leen le 14, le 15, le 16, autorisation ou pas, ñun ak Macky Sall ak justice am ak police am ak gendarmerie am fii ci réew mi. Police laay waxal ak gendarmerie, ñoom xam nañu ñan ñooy les milices. Ñemewuñ leen jàpp. Te pourtant léegi balaa ñuy commencer meeting bi, jàpp nañu Kaba bi dëkk fii Parcelles Assainies. Police jël si na ko, mi ngi commissariat central. Suba ñu xëy ne terrorisme lañ ko attaqué. Ñu ngay wër seen renseignements généraux naan dañoo jëlee ay nit Casamance, andi leen fii. Ñii nekk fii yëpp waa Ndakaaru lañu. Waa Casamance ña ngay manifester Casamance. Waa Mbacké dinañ manifester Mbacké. Waa Ndar dinañ manifester Ndar. Kenn importé wu fi ay nit. Macky Sall nag, li ma koy wax du bëri. Dafa jeexal tak, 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 tak. Ñaar moo am. Barthélemy wax na ko. Na rafetal demam, ni Abdoulaye Wade demee woon, Abdou Diouf demee ko, mu dem bàyyi ñoog suñu réew ci jàmm. Defu ko nag. Ah, Cheikh Tidiane Youm wax na ko de. Demam dina ñaaw lool, lool, lool. Dina ñaaw lool. May lancer nag un appel à nos forces de défense et de sécurité. Ñun li ñu gën a am, li gën a sacré ci Sénégal mooy armée sénégalaise. L'armée sénégalaise moom la Sénégalais bëgg. Kenn ku ne ci ñun bëggoon na nekk soldat. Kenn ku ne ci ñun bëggoon na nekk soldat. Ñenn ñi jot nañ koo nekk comme Déthié Fall. Ñun ñii essayé nañu concours yi sax, bëggoon nekk soldat. Parce que amul lu gën a jekk joxe sa bakkan ngir sa réew. Armée sénégalaise boobu yàgg naa sauver Sénégal. Yéen a ngi fàttaliku mai 68, professeur Abdoulaye Bathily mu ngi ñuy fàttali lettre bi nga xam ne général Jean Alfred Diallo moo ko bindoon président Senghor, ne ko l'armée ne te laissera jamais marcher sur le peuple. Te lii ak lii ak lii na nga ko bàyyi, lii ak lii ak lii ak lii na nga ko def. Loolu mooy l'armée sénégalaise. Armée boobu mooy le salut du Sénégal. À cette armée-là, ma ne leen, bu ngeen nekkee dans les tranchées en Casamance ou partout dans le monde, nekkalu leen fa Macky Sall, peuple sénégalais ngeen fa nekkal. Président dem na, président ñëw, l'armée demeure. C'est une armée républicaine, c'est une armée du peuple sénégalais. Bu dee fi ñu jëm, Macky Sall ba gën a def ni mu def, nous demandons à l'armée de jouer son rôle comme ni mu ko mës a jouer. Te xam nañu nag li xewa, ndax Macky Sall li muy bëgg a def ci biir armée bi, depuis quand aide de camp, kañ la mës a doon général ci armée bi, aide de camp au président de la République? Jël benn aide de camp, général Sélé Maïssa Sélé, bëgg koo teg ci kaw semga bi nga xam ne sax moo jiite armée bi, parce que rek am na lu mu bëgg. Te suñu armée républicaine bi du ko mës a nangu. Je dis à l'armée, vous avez le soutien du peuple sénégalais. Restez une armée républicaine, restez auprès de cette jeunesse, restez auprès de ces femmes, restez auprès de ces personnes âgées. Le Sénégal vaut plus et vaut mieux que Macky Sall. Gendarmerie nationale, maa ngi leen di ñaan ñu delloo ci seen xel. Fi mu ne nii, ku dem ci sa kër góor gi, ni ma toog fii rek, xam naa ni lu ëpp 1000 gendarmes ñu ngi ko yóbbu ci sa kër góor gi. Nañu delloo ci seen xel. Ñun gendarmerie mënuñoo tere egg fi ñuy egg. Police mënuñoo tegg egg fi ñuy egg. Parce que le peuple sénégalais est le seul souverain, te kenn mënu koo tere yegg. Nañu bàyyi di essayer topp Macky Sall dans son aventure sans lendemain. Le Sénégal vaut 100 fois mieux et plus que Macky Sall et son petit groupuscule. La gendarmerie n'a qu'à rester une gendarmerie républicaine. La police n'a qu'à rester une police d'État. Te ñu bàyyi seen tappale yi ñu nekkee nii. Kon mbokk yi, jamono di jamono discours yu bëri. Le 14 def nañ suñu meeting, newoon nañ leen dinañ ko def ci nii wala ci nële. Le 15, manifestation sur tout le territoire national. Le 16, manifestation sur tout le territoire national. Te ma teel leen dànkaafu nag, ñoom kenn du ma tànnal man ban yoon lay jaar. Loolu buñ ko dugal ci seen bopp. Fu ma neex lay jaar ci Ndakaaru, nu ma neexee lay daagoo, dootuma ko nangu. Te le 16 nag, c'est une audience publique. Bu leen kenn imposer ne leen yéen amu leen droit dem tribunal. Ñi fi teew ñëpp nañu dem tribunal. Audience publique la. Kenn amul droit ne nit ñi duñu dem. Moo xam nag ni le 16 mënuñu juger lii de, parce que paraparaxe bi ñuy def jaru ko. Récuser nañu juge bi, parce que juge bi mbokk la ci ñoom, xarit la ci ñoom. Li tax ñu tànn ko xam nañ ko. Juge bi mënul juger dossier bi. Samay avocat récusé nañ ko, na teg dossier bi, ñu désigner beneen juge bu objectif. Le 16, mbokk yi, yéen ñëpp na ngeen teel a xëy, ñun ñëpp ñu ànd daagu dem tribunal. Loolu mooy wax ji. Je voudrais lancer quelques mots en français pour la presse internationale ici présente. Je voudrais lancer quelques mots en français pour tous ceux qui nous suivent à travers le monde. Pendant longtemps, nous de Yewwi Askan Wi, nous avions laissé le terrain à Macky Sall, qui allait raconter n'importe quoi au niveau des chancelleries et sur le plan international, diabolisant l'opposition sénégalaise. Aujourd'hui, il a autorisé ce meeting. Combien de meetings il a interdit avant celui-là ? Aujourd'hui, ils sont en train d'autoriser toutes les marches dans les 46 départements. Vous savez pourquoi ? Parce que le sous-secrétaire d'État américain aux droits de l'homme est à Dakar depuis aujourd'hui. Vous savez pourquoi ? Parce que le roi Mohamed VI devait venir à Dakar aujourd'hui. Il a reporté jusqu'au 17 parce qu'il a peur de ce qui se passera ici au Sénégal. Je veux dire à cette communauté internationale que Macky Sall vous a menti. Il vous a trop longtemps menti. Le régime de Macky Sall, c'est un régime de répression. Combien de gens ont été assassinés ici sous le régime de Macky Sall ? Combien de gens sont injustement emprisonnés ? Combien de personnes sont détenues pour leur opinion politique ? Combien de gens sont persécutés tous les jours ? Combien de gens ont été amputés, éborgnés par les forces de l'ordre de Macky Sall ? Le régime de Macky Sall, c'est un régime de corruption et de détournement des deniers publics. Le régime de Macky Sall, c'est un régime d'entrave aux libertés et aux droits. C'est ça le régime de Macky Sall. Nous l'avons dit à tous les partenaires internationaux que nous avons rencontrés dernièrement. Il est temps que la communauté internationale fasse son choix. Dans un monde devenu incertain, nous avons le terrorisme aux portes du Sénégal. Le Mali est frappé par le terrorisme. Et aujourd'hui, ça se développe jusqu'à Kayes, c'est-à-dire aux frontières du Sénégal. Le Burkina, le Niger, toute la sous-région. Le Sénégal est un îlot de stabilité. Nous n'accepterons pas que Macky Sall, dans sa volonté de forcer un troisième mandat anticonstitutionnel, nous impose le chaos dans ce pays. S'il doit y avoir un chaos, ce sera un chaos pour Macky Sall et son camp. Il est temps que la communauté internationale cesse de fermer les yeux sur les exactions de Macky Sall. Il est temps que la communauté nationale choisisse son camp. Soit il est avec le peuple sénégalais, soit il est avec Macky Sall et son entreprise de destruction. Je vous remercie.